Mama disket, it's a flood. Man ko mars wadde mo fuccaren muɗum wadde yalla holli amin amin mbaɗɗa e tampere mbimi yafoɗa de ma gacca hakkide gora mbaɗɗa e tampere ɗo jeeɗa kay woyyo yalla holli amin amin salama rewde an kam salminal gasara i saɗi joofani saɗi joofa tan kay mbimi allah ne seedi guina tan peltuɗa yitaram nde wiyama sut komi palankuɗo de palankuɗo allah ne seedi ko téléphone plankunode wona neɗɗo neɗɗo ne waɗa planqué neɗɗo kay so denkima tan palanka waɗɗa e coon mawɗum haari kalla kay a jarama kono mbimi tinno ay banam dem tinno ni no mbaɗa yonde rokkam hakkille ma tan je parle avec toi ko debbo jananɗo kaldata ɗo en i gorko janano haldata e ma banam gor yalla holli amin mbimi an wadde an kam an salamata madda songgay an gorko baɗan am hina layda e ma kay rokkam hakkille ma ha ganda hoɗo beetol joftata koye amata so to ala wata aɗa min gorkam o on wonde ñaade o mayde tan eyyi ɗum ko hakkude moon kono min han fana ham holluma ñaarɗam mbimi jinmi ko ɓiɗɗaɗɗam feeraki sorbanede kam ko jibinɗa ko feera sorban haal gonga tan han noon mbeɗama sorban daram guil dow ha less mbimi boy je t'aime et je t'aimerai je t'aime comme poisson qui nage dans l'eau allah ne seedi barke salatu barke mbiɗa holɗum anana ala wat français kalan man tawi welani waɗa anglais wat anglais woyyo mbimi you know I don't leave the sitting time I love you allah ne seedi nan anglais de kiriol bom somi welama ɗum laymi layat an ka jontade koye tawɗa komi natti yonde allah ne seedi nden sa tawnomi guure somi fini tan hen dawi mi yaltan hinaram nde ko ni weɗorto allah ne seedi est ce que ɗima ɗo ko jibinama ko meeɗa jontade mbaɗno mbaɗa ni on ko anda hen haɗa nana Cristiano Ronaldo wona ko ɓiggorgolam ko min dendirama la ilaha illallah mbiɗa hollum aɗa andi Cristiano Ronaldo mbimi min kala daarɗomi daari hiɗere ndeɗo daari Chris so ƴeew somi leguima min nanda est ce que onon nandi kay joni ko kalɗa o min hawi hamen on kanko ko boɗejo an ka ɓalejo noon gaynaka tane fulbal jiida kanko ko ballon min ko ndig min o wonko jahigam hen noon ko kalɗa ko fof ne yooɗi kono gorkam o omo ñaaɗi trop la ilaha illallah bandamen o anda kam billahi wallahi min ɓuuri ñaade gorko ma mbaɗa anda mantanaɓe no mbiyata no mbiyatma min ɓe mbiyata ndi worina e paynore aynaɓe nayi felle jigaji dowma yaɓɓa jaruje naaɗo dembol wonko gonnuɗa ay hoɗo gonɗa mbeɗeni mbimi komi janɗo yeeso ɗo ɗo gonmi joni holko mbaɗen min somi yani mami momema debbo moman momede lohi ɗi tan kam ɗi tan lohi ɗi bisimillah lohi ɗi tan ano hulɓini ham andi de gorko ma ñaaɗani koni mbaɗa min komi jeygue tan allah ne seedi est ce que yi ko ɓuuri gorkam ñaade de sofas min ɓuuri ɗum waw sof wallahi est ce que joni kay jiɗmi tan ko mbarda yam ɗum tan jiɗɗa min wima noon ala caɗel ala caɗel no way a jaaɓi ɓadomi gaay seeɗa aɗa mantanaɓe toɓe kaltude mofanma jagguɗo ko ni jontaɗo waɗa ɗum ɗon ko 50 euros sa yiti jeere cooda liɗɗi dokkam siti mon irto wallahi min waɗema ɗum joni noon gonnomi koye jiilaw sigi vandam